kaburuji e demgal Pulaar e radio Juillet Sare. Musidɓe tedduɓe heten ko radio Juillet Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi amature kaburuji dowlaji dentuɗi e kaburuji international. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare jaam hiramon hande ko ñalawma aset walla jamma aset awri ko nogas joyi lewru juillet tan ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom kaburuji moɗon ɗemgol pura gonɗen joni ko waktu sappo to ɗo e Cincinnati. Ɗum noon guidoɗen ko hanki jamma aljuma hono kanko Donald Trump o wotto fotte kadi journaliste uji ɗum ko toon to Maison Blanche. Ɗum noon ko hirde wonɗonde joni ma wonde balɗe capantati taw kanko hoore makko neɗɗo nayto ni wiide mabɓe ɗiɓi fellude donc ndeɗon hirde wattama hanki hirde nde hayso fonno wonde ko hirde janodiral toñodiral hakkude kan laamu gardi ngu e kamɓe journaliste uji e comédien kono ne wayno ko teskira tan ko walla halluji kalteɗon to surtout halluji makko kanko Donald Trump ko halluji ƴettoje ko halluji jenni ko halluji kadi ene wayno kanko hoore makko mo heftini hen wonde hay no gajorto ni gajugol makko wona gajugol normal donc ko teskira en tan ko ardi ko mo ƴetto journaliste uji o ari hen kadi omo tooña won yimɓe wonɓe ganduɗa ɓe wiyata ko añɓe makko walla ɓe wiida surtout kanko président Joe Biden et surtout Hillary Clinton e ko way noon donc yimɓe ɓe ganduɗa kala mo yiɗi tooñ o rokki ɗum inde toon tumnade hande New York Times ko reporte hono kanko press secretary hono Caroline Levitt o haalino wi wonde ko discours so tawi hirande ɓamti haalluji Donald Trump ma won haalluji hawnaki mettuɗi ma won haalluji cengni journaliste o terkiti tan e wayno ko haalluji ene hamna yimɓe foof par ce que welani heɗade ko way wonde fof kamɓe ko galleji jandiyankal ko jaɓani reportuji pour rokkudemo kanko reyit pour wiidemo wonde ko kanko haalluji makko ni wayi walla ni wasi par ce que kanko Donald Trump o haali o so tawi wonno ko won leyɗele won so journaliste uji américain no mbaɗata ni hen ɗiɗon journaliste uji taw no mbarama pour haalde gueɗe ɗe ganduɗa toñde président walla haalde président gueɗe ɗe moƴƴani hande kabaruji men États-Unis ko teskiraɗe ɗeɗo balle ko ñawu gotu no yalti ga États-Unis cyclosporiasis ɗum noon ko ñawu ganduɗa en yimɓe hewɓe keeɓi ɗum oɗo jandi tunade hande département toppiti ko fati cellal ɓe mbi tugui tan lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ñande goho lewru mai ha yettanima sappo e nayyi lewru juillet ene wayno ko abbo e ujunere temedde jeegom neɗɗo ko américain ji dañi nguɗon ñawu noon tunade hande koɓe cifri ɗum ko ñawu gummotongu e kala ñamde taw wande bremir ɗum noon ko wayno salade en ko wayno suppomen ɗum donc ko hen ummoto walla ummoto hen saji ko ndiyam taw ndiyam nan ko contaminé ko way wonde fof ɓe mbi kadi ñawu ngu heewi arde koye ceeɗu kono ne wayno hikka ngu ardini henna ko hunde hulɓinide ñawu ngu kadi so heeɓi neɗɗo ne wawi nangude neɗɗo kene won jonte e kadi ne wawi musnodirede ne wawi kadi addude kadi domnodirede jomum ko way wonde fof oɗo saha joni ala teskiraɗo maayi hen kono noon ñawu ngu nene ɓeydo sarade ɗo États-Unis habaruji men États-Unis hande tumnade kadi ko CNN reporté hono kanko Vance ɗum noon ko jeedi Vance ko vice président mo États-Unis kanko Kane gardiɗo forces armées États-Unis ene wayno nder halluji jaltuɗi wiya wonde ko oɗo saha joni ɓe jogui sikkitare wonde ko kamɓe États-Unis ɓe mbawi continuité haare mabɓe nde goni toon surtout hen bombardement ji mabɓe saabu oɗo saha joni ɓe ngala kala ko wiyete kuure ɓe ganduɗa en eɓe cohli ɗum ko yaaci ɗum noon siftinde on tan ko yontere ɓennde hono toon to congrès hono kanko ministre toppitiɗo ko fate défense e kanko kadi chef d'état major ko toon ɓe gonno eɓe ƴeewa kene abbo e milliard uji ɗi ɗum noon ko milliard uji ɗiɗi ko fate pour sodde kaɓirɗe walla hesɗitinde kaɓirɗe ɗe ganduɗa ɓe kutorima oɗon saha joni anda ko noon so tawi ko sibabude ɓe kaɓani oɗon kalis walla ene wani ko kaɓirɗe mabɓe ko fof ko ɓe hutori ɗum haalaɓe ko ɗum waɗi wani oɗo saha joni kamɓe États-Unis ɓe natti bombardement ji mabɓe ɗi mbaɗata toon to Iran ɗum noon jammaji ɗiɗi ɓennuɗi kono noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko jeedi Vance vice président mo États-Unis e kanko kadi général Kane ene wayno oɗo saha joni eɓe kolli wonde fayre ɓe jogui maɓe dañi caɗele so tawi ɓe dañani kalis ko yacci saabu en wayno ɓe ngala kala ko ɓe bombirta ɗum noon ko guila e kuure mum ha e misilaji mum hande kadi toon to congrès ene wayno ko tunade ko yalti ñande talata ɓen ɗo hono kamɓe sarɗiyankoɓe mbawi saktude ɓe mbi wonde ko tugui tan guerre hakkude États-Unis e Iran fuɗɗi ko ene wayno Iran kamɓe États-Unis ɓe mbawi ferade ken abbo e capanɗe tati e jeetati milliard de dollars ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en ɗiɗɗo kalisaji fof dépense muɗum yiyaka taw le résultat mo ganduɗa kamɓe États-Unis ɓe dañi hen taw ko nafoore mabɓe ko wonde fof ɗum ɗo fof ari ko caggal nde kadi kanko Peter Hegseth on woni toon to congrès omo ɗaɓɓa kadi kalis ko goɗɗo ken abbo e capanɗe jeetati milliard de dollars ɗum kadi ko hunde ɓeydude kadi ko fate en gueɗe ɗe ganduɗa haareji ɗeɓe goni e oɗo sadio
tonto ira ko fati camantati e jerti milliard ɗi noon ɗum ko hunde nde meeɗani kamɓe Pentagon ɓe meeɗani saktu ɗum kono e ñande talata nde en wayno ko kamɓe sarɗiyan ko ɓe cakti ɗum ɗo oɗo kaali fof en wayno oɗo sa joni Amérique ji nen puɗɗo namdade koye men o ɗiɗo kaalisaji persoɗe toon ɗi hol nafoore États-Unis gonne hen tawde en wayno guerre ne continue Iran en continue hande ene e kadi en wayno ala fof résultat ji ɓe jii hen ko illa wonde Américain ji puɗɗimo mayde hen illa won matériel mo Américain ji puɗɗimo bonde hen base uji men puɗɗimo bonde hen donc hol oɗo ɗiɗo kaalisaji holko woni nafoore mum ko way wonde fof ɗiɗo halluji kadi jalti ko sibabude kanko Peter Hegseth ministre toppitiri fati défense leydi omo wonno toon to congrès e kanko e chef d'état major pour namdade kalis goɗɗo kadi ɓe kuturi ko sodde walla remplace de kuure ɗe ganduɗa oɗo sa joni ɓe kutorima ɗum toon to Iran toon to Inde tun kadi ko yalti Al Jazeera ko haali en wayno ko kanko ministre toppitiri ko fati jangde toon to leydi Inde hono kanko biyeteɗo Dharmendra Pradhan en wayno o démissionné e liggey makko ɗum noon ko caggal nde balɗe en kene waɗi balɗe 36 sukaɓe on toon ɗum noon ko étudiant enen goni seppuji ɗum noon surtout hen e yesso galle makko kanko premier ministre mo leydi Inde hono o moodi ko way wonde fof ene wayno ko ngoɗon seppo kadi waɗino yimɓe hewɓe nangaɓe hen taw ko yimɓeɓe kadi ko doole en kadi ko yimɓe ardiɓe parti politique ko way wonde fof ene wayno ko seppoji ɗi en kamɓe suka yimɓe renduɓe kene ɓe goytima wonde ko ene wayno ko kanko premier ministre o e kanko ministre toppiti ko fati éducation ɓe jamini police yo enema yo hutorto doole kono ɗum ɓeyti ko seppoji e ñalawma he hono kanko ministre gardiɗo ko fati éducation wiyama wonde démissionné ɗum noon koye ñalawma samedi hannde waɗi ko way wonde fof ɗum deññani hande seppoji goni toon ɗi ene wayno ko wonde seppoji kadi won seppoɓe kadi en continue hande jogade doole wiide wonde ko alay saago kanko premier ministre mo leydi Inde hono Narendra Modi kañum hoɗum démission ko way wonde fof ene wayno ko dajre wodani toon taw kono noon ene wayno ko donc kamɓe seppoɓe mbi wonde koɓe namdi oɗo sa joni ko famille étudiant ji ɗi ganduɗa henne taw mayri ɗum wari ɗumen ko kañumen koko mbarti walla kañumen koko maayi sibabude gueɗɗe ɗi ganduɗa henne kamɓe laamu waɗi moom il faut ko ɗiɗon famille aji men jooɓe yimɓe ardiɓe ko fati policier ɗeɗo gueɗe kañumen koyemen ñaawe habaruji men international hande toon to Moyen-Orient hay sinde wonde ko kamɓe États-Unis ɓe dartini bombardement ji mabɓe toon to Iran ene wayno oɗo sa joni ko haare woni ko toon to banggue maayo wiyeten ko waɗe o e ñalawma hono kamɓe leydi Iran laamu Iran ɓe mbawi noddude hono ambassadeur uji leydi Ukraine ɓe toon to Tehran ɗum noon ko namdade holkoni sababu kamɓe Iran Ukraine ɓe ne wayno ɓe bombardi bateau Iran bannoɗo pétrole e kadi ɓe mbawi warde hen goto e kadi ɓe gayni yimɓe ɗiɗi waɗ ko way wonde fof ene wonde Ukraine e tugnade han kañum hoorema ko jaabi wi wonde ko kañum wona bateau Iran yinno ko bombardude bateau ji russe ɗiɗon bateau ji kadi ene wayno mbanno ko ɗiɗon ko bateau ji russe mbanno kañumen koyemumen laaɗe ɗe kadi taw ko laaɗe iranien ji taw ko militaire uji ko way wonde fof kanko président Zelensky e nder konngudi o haali o wi wonde ko ene wayno ko russe naɓe ene mballa Iran kala opération ngaji militaire goni toon to Moyen-Orient toon to Yemen kadi ene wayno kamɓe huuti en ɓe mbawi kamɓe ndeɓerlaade missilaji e drone aji ɗum noon huccinde ɗum e Arabie Saoudite e nokkuji ɗi ganduɗa en taw ko pétrole toon to Arabie Saoudite surtout toon to wiyete Jizan e Yanbu ɗum noon ko sara gueji boɗejo ɗum ɗo fof ko pour yobtade ɓe kamɓe no ɓe mbiri par ce que Arabie Saoudite kañum hoore mumen o bombardino toon to Haydayda ɗum noon ko port gonɗo toon e port goɗɗo kadi biyeteɗo Camaran ɗiɗo ko poruji gonɗi toon to Yemen ha hande toon to Moyen-Orient hono kamɓe Israël naɓe dadi maɓe kadi ɓe mbawi warde ñalawma hen kadi ko famɓe fof yimɓe jeegom taw ko Palestine naɓe ɓe mbawi kadi ganji yimɓe jeeɗiɗi woɗɓe ɗum noon ko toon to Gaza ɗum ɗo fof ko kamɓe militaire uji Israël naɓe ɓe continue kadi haareji mabɓe ɗi goni toon ɗum noon ko eɓe jañi ɗum oɗo sa joni toon to Gaza ne wayno kala ko woni West Bank ko kamɓe oɗo sa joni pawi hen junggo mabɓe kamɓe Israël naɓe surtout kadi en jeeyat ɗiɗo nokkuji ɗi Hebron Nablus e Tulkarem toon to Sénégal en wayno ko jibru men toon hande wonande jibru politique o kanko Ousmane Sonko Pastef naaɓe ene wayno oɗo sa joni en tiskira ene wayno yimɓe heɓnene démission kono noon wayno ko yimɓe hande heddiɓe hen surtout wayno e konngol kanko biyeteɗo Maymouna Dieye noon ko ministre wonno e laamu makko kanko Ousmane Sonko nde woni toon tan kono noon ko cekaɗo ko sakiri ko donc e konngudi kanko Maymouna Dieye nde o haalata nde o wi wonde komo jogui teddugal no fewi wonde surtout liggade lessa hono no wiri Seydina Ousmane Sonko sallallahu ta'ala alayhi wa sallam kono en wayno ɗiɗon konngudi en wayno kersini kan Ousmane Sonko waɗimo e zidde seeɗa wiide mo wonde ko ene wayno Maymouna Dieye ene wayno ko o weltima teddugal ngal waɗinimo ngal kono noon addude hen ɗiɗo konngudi sallallahu alayhi wa sallam ɗum ɗon ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jeeyi ɗum ene wayno ko kan Ousmane Sonko e konngol makko wi wonde ko yettata ko nelaɗo ngal ɗon teddugal o jogorani yettade ɗum e kadi o yettaki ɗon taw ɗum ɗon fof ne wayno ko hollude tan wonde ko kamɓe won hen yimɓe Pastef ene wayno ko won titre uji walla won considération joginum kanko
Ousmane Sonko enen ayi mo ha kon yetto wiye ko hawne ko wali hande ko fatte Pastef en woni ko kanko Amadou Ba dum non menodo wonde ministre de la culture e nder congrès di jefti wonde ko ne wani ko kambe Pastef awdo sa jeni be jogi mettere no fewi sabu be kadama cérémonie ji meddi bi jogorno wadde pour yeyde cartouche mabbe cartouche membership ay wani ko laamu go hadi dum non ay wani ko e tumnaade ko haali wonde ko kambe Pastef mabbe jaabe porte plainte dum non be naw dum hatu cour suprême tumnaade kadi no be kaali bi wonde ko en wani ko laamu gongu don awdo sa jeni wani yantiri gede Sénégal fof tiagal dum non gede won Sénégal surtout recours de liberté won citoyen Sénégal won surtout eno hala ko faati de non carte do carte non ko cartouche membership pour wonande yimbe Pastef asi tonto mérite non kanko gaddi leydi moten Mohamed Cheikhul Ghazouani nder konguri kadi do haali wi wonde ko en wayno ko onko halte odo sa jonton to moten ko faati kanko war makko wonde mo dabbo 3e mandat o nder konguri do jeftino wi wonde ko débat kalte walla ka jokkondiral walla kaldigal gongal to biyata dialogue national kongal haalete odo sa joni wayno ko adduden kala ko faati débat part de 3e mandat dum do en wayno ko riwtude haggilaji yimbe ko yimbe ponno haalde taw wona dum don e nder ko wonde ko kanko supportani kala hunde wada sen hunde taw ko hunde lundinde constitution hunde kadi de wa lundinde kala bibi leydi ko cubi dum do fo non e wayno tumnaade journaliste bi wonde en wayno ko haysindo o jabani wiide wonde ko mo jowi o mo yidi 3e mandat en wayno jabaki dum directement ko ay wonde fo en wayno ko kanko président Morsani o wi wonde ko en wayno ko yiyani holko woni jokkondiral hakku dialogue politique national gondo ton odo sa joni e dabbede yo joodo e question ngaji pa e namde partude ko 3e makko mandat dum non dum do fo addata ko gede de ganduda en jibru ton politique e dum do kadi wiide makko kadi dum kadi ko hunde de constitution Morsani jabani ko woni fo en wayno dum do kadi ko kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani jaabi parce que didon haalduju keewi ton to Morsani wonde est ce que kanko yidi ko dabbude 3e mandat pour addade leydi Morsani musidbe teddibe ten ko bela josa ko do tongi meftane men e jamma hande o en nyaagi mo jam woni jungo mum da wadante en jam